weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to gangela makka modi gurela famori gurela yero ali wullurama wuro ali gollodo cangol koole ba fata nyamanari labe kon waktu yoni ha to guma kame bakora ene jiyaye gardende kabruji mena caggala hijjore wonande isa yankoɓe e vegen jettima to galle lamorgo leydi Sénégal ngam jarde horejo leydi ndi tonto leydi Mauritanie batu jagorde hanki laamu leydi Mauritanie lawɗini kulala kala jaggaɗo ene wojji kura walla ndiyam koko fawete amande tekkunde no feewi tonto leydi Mali ɓuuri teske toon talata paɗo so gueno haaji ko jillu gardiɗo batu jillu gardiɗo fedde gotago windere taw ko mawninde ñalawma koni yankagala to leydi Gambi kono ne kadi yettima toon to Nigéria nelaɗo Adama Barrow biteɗo moddo tal ngam jarde sede yawo tonto Guinée Conakry fawama toon ha jungo jibinande Guinée Bissau giwɗo toon to Brésil tawa makko huuɗo ɗayno koko kabruji mena jolam jaberi ko haali Abouba watto goɗɗe jonjoni jañoɗena kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mawde nogas e joya duƴala hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati ɓatake tintino ko fate ñalɗi diine jogorɗi wadde toon to gangela makko moji taw kadi waɗante ɗiɗon ñalɗi diine ko ceerno Abdoullahi Guiro taw kadi ko gurɗo toon to gangela dendagal gangel naɓe kala ne mbaɗa erago oɗo saaha so heedinde yimɓe kala mbattata haqqillaji mumena toon to galle ceerno Abdoullahi Guiro aɓe mbaɗi erago joom wuro ngo e dendagal khalifaɓe wuro ngo kala ne mbattata haqqillaji men ha tente jeunesse wuro ngo o saaha so heedi ko saaha mo ganduɗa mawninde ñalɗi diine ɗi taw kadi ɓattake o iwrena koye musidɗo biteɗo ceerno Ali Diallo taweteɗo toon to leydi France kamɓe noon aɓe teddiniri hen galle ceerno Madani Tall toon to Dakar kono ne kadi ceerno Ahmadou Tidiani Ba toon to Madina Gounassa kono ne kadi ceerno Cheikh Baro toon to Mbour kono ne kadi ceerno Saydou Nour Ba toon to Paté Gala dendagal gure taariɗe gangel kala ɓe mbaɗi erago dendagal bandiraɓe kala ne mbawata tawtorede ko wayno gurela famori ɓulana kaaƴe kono ne kadi gurela yero ali kono ne kadi ko wayno appes ko wayno appe ko wayno appeji tatiɗi kala kono ne kadi barangol kono ne kadi babangol ha fayenma e nokkuji ɗi kala aɓe mbaɗi erago faade toon to jota ha toon ne kadi to yeri maleji ɗi kala e dendagal bandiraɓe kala ne mbawata tawtoren noon kadi toon to kooli ha fayenma toon to Sendou ɓe ɗaccani hay goto aɓe jiiɗi limtude guure ɗe kala kono so tawi ɓe limti ene gasa ɓe juuma ɓe mbaɗi erago noonne kadi bonji en ha fayenma seeno en dendagal bandiraɓe kala ɗe mbawi wonde oɗo saaha so heedi wonata noon ko ñande sappo e goho korka taw kadi ene hawra e nogas e jeeɗiɗi nduɗo hen lewru ndu gonɗen woni tan alet paɗɗo hen noon so gueno haaji ko nden tigui ñalɗi diine ɗi mbaɗete toon to Ganguela siftini noon waɗante ɗiɗon ñalɗi diine ko ceerno Abdoullahi Guiro toon to Ganguela taw kadi yettini ɓattake o ko ceerno Ali Diallo taweteɗo toon to leydi France jeeyaɗo toon to ɓulana kaaƴe kabruji mene ɗemgal Pulaar ma en keddo toon to lappol palol dande ma jertino wonande kay ɓeɗo hen lotetoɓe ngoɗo hen maayo soɗon teski oɗo saaha mo gonɗen koye nguleki mawki tigui wona caggal noon koye nguleki mawki wona sanga juulal tisbar so tawi ɓenni yimɓe hewɓe ne kewi haɓɓude saretaji ɓe mbaɗɗo bamɗi ɓe gonaya pucci gam yiddoyade ɓumminoyade ene rentina yimɓeɓe noon caggal maayo ngo ene heewi jolɓotte yimɓeɓe ne mbawi rentade no feewi e guila yolayru wadde hen ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale hoorejo leydi Sénégal kekiɗe hanki o bismima e feken woni Issa Yankoɓe leydi Sénégal caggal on nde
be ngayni hejjore mabbe tonto popongina kambe be jehi tonto galle lamorgo to ngam jarde horejo leydi ndi kame jom sudi mum kala caggalon horejo leydi ndi pellital e faida gal ngal wallitibe kay habe benni e dow jame celale kisala nden ka e kisal wonandebe habe kajji habe ngayni haytana goto hebaka caggal non be jewtidi tobbe kewde no fewi ko fate bangi ngardin gola tonto popongina en gasanon ma fuddo do e lebbi didi padi so geno haje ha joni tonto leydi Senegal keddodena ma en kale barode leydi Senegal hankibe kebibe arara leydi Senegal en wonde jimola ngendi kono ne kadi en wonde wasiyaji tentudi horejo leydi Senegal ngam wasiyade be kebi himre ngendi kono ne kadi be kebi arara ngendi di kala be ndusirama ngendiji di kala caggal non be ndusama odo kikide hande mabe ngiwtonto lamurgo leydi Senegal mabe jahatonto leydi France ha joni keddoren ko ya fanno fukko ngela Sadio Mane ko fetienke balngana mo leydi Senegal iti ken foto wonde nyalawma hanko temede 30 million neldi wuro mumena wuro mum witengo Bambali ne tawi ndara Casamance kanko wo holli sabi dige o wadi duma iwde tonto Liverpool den ko prejen nadrimen ender leydi Senegal yumma ko kame kawmako e dendangal koreji mo kala kodi ko ya Bambali o wawata yejjite don hay saha goto ha joni tonto leydi Senegal keddoden ma en kale ambassadeur mo Émirats Arabes Unis yaltini balala paydingal fade yogay besngoji leydi Senegal kene fota wonde ujunnaje naya galle hebi kay caggal tigi ko pañaji wada pañi hen kala ne wadi kiloji joya mara ne wadi kilo litruji joy ne bama ne wadi kadi kiloji joy la ciri ko be mbiyata couscous dum non ko balal iwde ambassadeur mo Émirats Arabes Unis ngam wallide yogay besngoji Senegal nade ha tenti kadi ben ustorabe dole no fewi ha joni tonto leydi Senegal keddoden ma en jahatonto geejway jaynde witendere fambe kolliri wonde nyalawma hanko gorko goto tawa may surmum ne welta holliram non caggal ne loskoji mbara en hollirati ko bartido kono andaka inde mako tawa so en kebi ko buri hen labde ma ena ngarta hena ha joni tonto leydi Senegal keddoden ma en jahatonto Jurbel dadibe be Jurbel be hinde gendarme tawete nokku bitedo ndulu ndiwino hanki werla goto caggal ndebe chifli werla sali darade kamen be ndiwino werla ndebe ndi werla non jow werla dogi dogdu sattunde caggal non on werla diwado dañi tigi yande caggal nde wadi tallo mbirmira wadi non neddo goto wasena fitan mum wadi hewbe gañi be nawama to cuudi cafrede tawetedi tonto Jurbela sen ngiwi tonto leydi Senegal paden ko tonto leydi Mauritanie ma en kale jayndi leydi France witende RFI be koliri odo saha mo gonden pelbundiral ne teska e nder leydi Mauritanie hakkunde anduɓe ɓattiɓe laamu leydi Mauritanie witeɓe ulama en ha tente almameɓe waɗi jiyande ceetuɗe no feewi caggal nde yogay ulama en kollinno wonande kay hoorejo leydi Mauritanie aɓe jiiɗi nde ƴamtata dawal mum tataɓal e nder laamu leydi Mauritanie ko wona ɗum ko noon almami biteɗo Mahfoudou Ould Brahima kañum noon holliti wonande kay hoorejo leydi Mauritanie nde dari ene wonda e yeeso ɓesguji murtanaɓe kala wondi tigi ko dawal ɗimmal wona dawal tataɓala oɗo saaha noon moni kala ne foti hormade kuule leydi ndi caggal kay nde o suuti jungo makko o wondi ko inde geno kame deftere geno ɗum noon joomum ne foti wadde respect e kuule ngendi leydi Mauritanie ha joni tonto leydi Mauritanie keddoɗenama en kaale jayde witende Sahara Média koliri wonande sifande waɗi tonto ambassadeur mo leydi Chine taweteɗo tonto Nouakchott taw kadi sifi ɗuma ko secrétaire général gardien secrétaire général jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli leydi Mauritanie ɓe ciifi ma fedde iw tonto leydi Chine ngam arde tonto leydi Mauritanie wallide leydi Mauritanie ko fate banggue safara cellal ɓalli ha joni tonto leydi Mauritanie keddoɗenama en kaale bateau jagorɗe ñalawma hanki o kono ni kadi laamu leydi Mauritanie lawɗini kuulal wonande kay kala jaggaɗo ene wujja kuura walla ndiyam caggal teskede nder leydi Mauritanie he wujjoɓe kuura kame ndiyam kala taw kadi koko mbaɗi ko wiyete pirate jaɓata kamɓe noon ɓe koliri kala hen jaggaɗo ma fawi amande tekkude no feewi ene gasa ma yaha million taw kadi koye koppareje uggiya ha joni tonto leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale jayde leydi France wiyete France TV info ɓe koliri wonande kadi dokɓene moltoyi tonto leydi Sénégal guila événement mo leydi Mauritanie kame Sénégal e gardogol aljuma Sissoko kamɓe noon ɓe koliri oɗo sa so tawino haale Palestine wasi leydi mum ha laaɓi kamɓe kam ko kamɓe tigui goni Palestine Afrique de l'Ouest
ha joni tonto leydi Mauritanie keddoɗen ma en kale jayde witende tawari jogiɓe nden kay kisal tonto Rosso ɓe pawi juuɗe mabɓe ñalawma hanki o e suka gorko giwɗo tonto leydi Sénégal taw kadi ko jibinande Sénégal na joni jogui kene foto wonde 15 bière e ɗum noon ko konjam wiite noon tawama e makko kadi ko fate huuɗo ɗayno koko oɗo sano mo tawi cuuɗi dumbirɗi gondi tonto Rosso ha joni jayde tawari holliri wonande kay yontere ɓennuɗo hen nde hakkude ACET e ALET hakkude ACET e ALET dadiɓe ɓe Rosso pawi juuɗe mumen e leɗɗe taw kadi ko leɗɗe jarateɗe ko wiyete médicament ji kewɗi giwɗi tonto leydi Sénégal e yoga hen noon naggama yoga e mabɓe hen nayo kettama hen heddiɓe ɓenninama e cuuɗi nimɓiɗi haade ñawore mabɓe yande tonto leydi Mauritanie ha joni tonto leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale jayde witen le quotidien ɓe kolliri wonande e finoɓe e leggal witegal Tafraha Zeyna Tata Hammam kamɓene ɓe kolliri oɗo saaha kay kene foto wonde hitande ɓe ngala ndiyama robiñaji mabɓe cimtani hay toɓɓere tene kadi kala lewru maydu e facture aji ne ngara tene kadi ne marka haykoɓe ƴogani e ɗiɗon robiñaji sen giwi tonto leydi Mauritanie paɗen ko tonto leydi Mali teskama toon gara ngala yontere fande so gueno haji woni tan talata paaɗo taw kadi ko gardiɗo fedde gotago windere nde ma o yaha tonto leydi Mali taw kadi ma o yahde sete timmuɗo no fewi gam yurnitoyade toon koniyankagala leydi Mali e koniyankoɓe ha tente laafaji mbulaji gam mawninde ñalaw mabɓe ha tenti kadi ɓeɗon koniyankoɓe wasɓe toon pittali mumen sabune teska aduna kala so rendi oɗo saaha mo gonɗen ko leydi Mali tigui koniyankoɓe laafaji mbulaji ɓuuri wasde pittali mumen e caggal on teskede leydi Mali ala nden kame kisala kanko gardiɗo fedde gotago windere nde ma o joddo e hoorejo leydi Mali kono ne kadi ma o joddo e hoorejo jagoɗo woni Soumaïla Boubé Maïga ma o hetto kadi rewɓe e worɓe kame sukaɓe gendidi kala oɗo saaha ma o andu caɗele mabɓe kamɓe kala tene kadi ma o yurnito doga molto en e leyɗele tariɗe leydi Mali kala ha joni tonto leydi Mali keddoɗen ma en jaaha toon to Tenegu noon ene tawe nder leydi ndi hedde mofti tonne kadi oɗo hen gorko ko préfet o wiyete ko Makka Dumbuya kanko no wadda hama ken wona joni jonte ɗiɗi e guila wadda ha faade joni caggal noon dahanoma jangguinoɓe ɗiɗo ɓen kam ɗaccitanoma ñalawma heccango kono kanko haɗo ɗo gonɗen yiyaka natal makko yiyaka vidéo makko koreji makko noon kolliri oɗo saaha mo gonɗen ɗe gonde sohla musɗo no fewi caggal noon e leskoji mbaɗa e nder wuuro wiyetego Tenegu dañi ka yimɓe hewɓe teskiɓe mbi ji won neɗɗo ne jogui téléphone ene ñiŋa préfet o ene wiya préfet o so tawi ne juula wawa juldude e dañi noon wiɓe ma janguinmo juldude ne tuma noon ko wat boniyankoɓe walla tan ɓen jihadiyankoɓe ko ɓen tigui dahimo gam janguinoydemo juldude sen giwi tonto leydi Mali paɗen ko tonto leydi Gambie tonto leydi Gambie wonande kay kolaɗo Adama Barrow taw kadi ko biteɗo Amadou Tall joddima hanki e hoorejo leydi Nigéria woni Mohamed Bouhari suuti konnguli mum celluɗi cembulidi payidindi faade leydi Gambie gam jarde laamu leydi Gambie caggal noon nde Yahya Jammeh iwe laamu guila Adama Barrow jooɗi faade joni ko jaam tan teska e nder leydi ndi o teskima noon oɗo saaha mo gonɗen so tawi leydi Gambie yarindani hen leydi Gambie woni ti koye potala e nunɗala e tene kadi ma to e kiɓal moni kala ma foof kenal lakkitare e caggal on nde Amadou Tall taw kadi ko kolaɗo tigui rigui teddugala iwde Adama Barrow nde yettini ɓatake faade e makko kanko Mohamed Bouhari wo jaari koniyankoɓe CEDEAO ha tenteɓe Nigéria e taweteɓe toon to leydi Gambie ha joni kabruji mena paɗen ko toon to Guinée Conakry teskama hanki fawamo toon junggo hanki jamma jibinande Guinée Bissau taw kadi o iwi ko toon to Brésil tawama e makko noon kene fota wonde kiloji ɗiɗi e piccala nayyi taw kadi ko cocaïne kanko noon guila toon to Brésil wonande kay dadiɓe Brésil ko nden tigui noddi dadiɓe Guinée Conakry kalan ɗumen won garowo noon omo jogui huuɗo ɗayno koye makko nde wayri tan ko nden tigui dadiɓe ɓe Conakry wonɓe to Bowal Diwoje mbaɗe makko teb mbaɗe makko leskoji oɗo saaha noon omo tawe juuɗe dadiɓe omo faadi ñawore makko ha joni keddoɗen ko toon to Guinée ñalawma hanki o catal tammingal ko fate banggue
wonde kaldigala jaynel e nder leydi Guinée taw ko bitengal has AC kamenen be nguddi radio ji tati nyalawma hanke ne hen tawe radio witengo Bonheur FM ha joni ton leydi Guinée Conakry keddoto dena sandikaji taw kadi ko tambibe jangde leydi Guinée nyalawma hanke on be joddima e laamu leydi Guinée kono nandiral wadani ko wona dum konon be kolliri mabbe natan hofgo juude ko alda e hapo ha joni ton to Guinée keddoden ma en kale horejo jagordo bitel Ibrahima Kosori Fofana o holliti nyalawma hanke o suuti jungo makko wondi mawo jogo leydi ndi wa jogorodum teddungal kame faydagal tene kadi mawo mahoto Guinée taw kadi ko maadi pewndi no fewi sen ngiwi tonto leydi Guinée paden ko tonto leydi Côte d'Ivoire sous-préfet mo buna taw kane taw nder falde bunkina bunkini o holliti wonande do saha mo gonden be kadi yimbe kay ubbude maybe e galleji mumena ciagalon teskede tonto buna ene teska ton tigirigi kala neddo maydo jinna mum kala jeddo maydo suka mum ke ubbudum ko nder galle be mbada hena goskum be pewna ha feew jiya yimbe kala ene jodo hene kala sa so tawi ne ndefa o holliri non odo saha mo gonden koko hada e nder leydi Côte d'Ivoire ha laabi ha tenti e nder falde ha tenti non ha tenti e tonto falde buna semgi wi tonto leydi Côte d'Ivoire paden ko tonto Burkina Faso taji jokkondiral mum hakkunde mum e Taiwan ciagalon Taiwan wona leydi teskandi e nder windere nde kala ciagalon wonande kay jagordo kalfinado ko fate gede hakkunde leydele bited Alpha Bari holliri wonande kay leydi Burkina yidi kanyimne ko ferde fera feña e windere nde kala yida jokkondire Taiwan odo saha mo gonen ciagal hay leydi ngotiri e nder windere nde so wona leydi ngotiri ala hen kay teskindi leydi Taiwan e nder windere nde kala kambene be taji jokkondiral mabbe leydi Taiwan ngam kay yidde beyde jokkondire mabbe e leydele godde siftinde non leydi Burkina Faso kam leydi Thailand jokkondire gila hitande ujunere e temede jeenayi capanɗe jeenayi e nayyi oɗo ñalawma hande gasi ha laaɓi ha wiccera tonto Gana paɗen nana Akufo Addo ko horejo leydi Gana yamiri wonande kay yo jagge biteɗo ñang biteɗo ñantiki kam tigi wonno ɗo wo kippo gendi leydi Gana caggalande jeyndenke goto yaltini kay wonande vidéo makko kanko ñankiti omo haala hen omo hutoro inde horejo leydi Gana kono ne kadi jagorɗe ɗe gam yidde dañde koppreje e mahde galleji mawɗi no fewi horejo leydi noon yamiri yo jagge o jaggama oɗo saaha noon loskojine makko so tawi tawama ne woodi oɗo saaha kam kaso makko ɓiɗɗo ronata e wiide Nana Akufo Addo sen wi tonto leydi Gana paɗen ko tonto leydi Benin jagorɗo kalfinaɗo awo kame gaynaka ko noon kadi yaltini konnguri mum kol holi mum ñalawma hanke o wo holliri to maayo witengo toho maayo toho ne tawi nder falde ene tawi nder falde kibnu noon kene wona capanɗe jeenayi kilométre hakkude muɗum e Cotonou woni lamorgo leydi Benin o holliti wonande kaya maayo tohi to noon oɗo saaha mo gonɗen e liɗɗi biteɗi tilapi kanji noon kewɗi hen kene wona ujunnaje e tawama ene maayi e sara ngoɗon maayo haɗo ɗo gonɗen anda kolko saabi mayde majji ɓe mbaɗi hen loskoji kono ɓe donkendu haɗo ɗo gonɗen hol saabi wargo majje aɓe mbaɗi erago noon finoɓe e guure tariɗe kala nde mbasata ñamde ɗiɗon liɗɗi e gondi e nder maayo toho sen wi tonto leydi Benin paɗen ko tonto leydi Gabon ma en kaali jillu horejo leydi Togo tonto Gabon ñalawma hanke o jillu ya gara toon e nder ñalawma goto to bowallaɗe diwoje ngal leydi Gabon jaɓɓimamum toon horejo leydi Gabon Ali Bongo Ndimba jaɓɓima toon For Yasimbe caggal nde on yetti toon ɓe jewtidi ko fate banggue catal CEDEAO kono ne kadi Semaka ɓe jewtidi ko fate banggue jonde jogorde joɗade leydi Gabon taw kadi jogori wadde koye lewru juin ko fate banggue yurnitade fedde Semaka e nden kame kisal hakkude leyɗele Afrique central kame leyɗele Afrique hirnangue kanko noon aɓe noddi hen wonande For Yasimbe nde tawtote beele kadi hakkude leydi Togo kame leydi Gabon mbawa jokkodiral payidingal ha ɓuura ɗo hen tonto RD Congo tonne kadi ko pelɓodiral waɗi toon e nder leydi ndi ha ganduɗa yoɓima pittali kene fota wonde sappo e ɗiɗi noon walla mbiyen yimɓe sappo e tonto Beni pelɓodiral hakkude armée kame rebel witeɓe ADF waɗi noon mayɓe hewɓe no fewi waɗi kadi gañiɓe tigui rigui ene tawe nder falde Nord Kivu ha joni tonto RDC keddoɗen tonto Congo ma en kala ken wona capanɗe joyi neɗɗo ko ɓen tigui jooli jamma heccanke o e taw kadi ɓe jooli koye nder leydi ndi e maayo witengo maayo
moppuya mayo moppuyo ko ton tigilano mabbe yoli kambe non ken foto wonde capande nayo jeenayo jitama hanki jamma hen goto yitama hande subaka kambe funon so be ndendi ko be capande nayo neddo capande joy neddo woni yolibe hen kambe tigi ngoni yitabe kambe kala be jita ko be mayi tonto leydi libi padena jamma hanki o ko werla taw kadi ko baddo pittol ko kam tigi yani ton e ndara nokku goto Benghazi e sarak koni yankobe General Haftar yobima pitali ken foto wonde sappo e dido gorko wala mien yobi pitali ken wona yimbe jeedido ken foto wonde yimbe nogas ngañima hena taw kadi ko gañande musden fewi odon ketto kabuhujimon jolam jabe salto o Ghali Abouba kabroji menan jolam jaberi sawto wala Ghali Abouba ma enja hatonto États-Unis d'Amérique kame Espagne Arabie Saoudite Canada kolone kadi Corée du Sud hatonto Alaska Ghali Abouba bismillah madam jam hiire mon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Seydi Sarr kabaruji men joolam jaɓiri koto dowlaji tenduɗi Amérique paden ene tijjano oɗo saaha foof ene tijjano jonde tawa kadi ko jonde hakkude hoorejo leydi Corée du Nord biteɗo Kim Jong-un kañum e Donald Trump hoorejo dowlaji dynamique jonde nde ponno joɗade ñande 12 lewru juin dartono ndu jonde nde noon firtima ha laaɓi caggal kay ɗe balle fof en kalini en mbino jonde nde ma woni nde hayti walla nde dirtinama ñalawma hanki o Donald Trump tokkitigal dow ngal hollirde kay wonde joyɗinede hayti e oɗo saaha so tawi ko jamfa noon jamfa wuri koto banggue Donald Trump saabu toɓɓe kewɗe ɗeɓe cifodirno oɗo hoorejo Corée du Nord o fuɗɗima tigui wadde ɗen kuule caggal kay nde woppinno ɓen nanggaɓe tawa kadi ko Amérique naɓe nangganoɓe e nder leydi makko nde o firti kadi bafluji gonnoɗi keerol hakkude makko e Corée du Sud nde o joddi e hoorejo Corée du Sud kanko hoorejo Corée du Nord nde caggal kadi nde o firti dendagal situji makko woni nokkuji to hewno wadde essayé e ƴewdel arme makko nucléaire ɗum noon foof noon ene hollira wonde ko koyngal jaam o yiiɗi kadi jaam arta hakkude makko e windere e oɗo ñalawma hannde noon kanko jogui ñalawma hanki noon Donald Trump holliri tigui e oɗo saaha jonde nde hayti ha suuri ladde koto leydi Espagne paɗen kalane kaɗo landa wiyete PP woni parti populaire tawa kadi ko landa hoorejo landa gardiɗo laamu leydi Espagne leydi Madrid ardi wuuro Madrid ardi tawa kadi ko biteɗo Mariano Rajoy noon ko kañum ardi ka landa wiyete ka PPP e oɗo saaha noon ka landa PP e ka tuuma tigui mbuñari mawde no fewi e nder ka yimɓe ka landa fodde 30 e neɗɗo 30 e jeeɗiɗo neɗɗo ñawama tigui tuumaɓe ñumama tigui mbuñari mawdi e nder ɓen 30 e jeeɗiɗo hen nogas en jeenayo ñawama eɓe pecce duuɓi temet tati e capanɗe joyi e goho eɓe lelo e kaso woni tigui ɓe pecce hakkude mabɓe kamɓe yimɓe nogas en jeenayo fodde ɗiɗo duuɓi 54 sakket mo leydi Espagne woni e démocratie ñawore wande ni to banggue mbuñari meeɗani wadde e nder leydi he koto Canada paɗen to laamu to Canada alkamisa hanki o hollirama tigui janggo musgo waɗi e nder leydi Canada tawa kadi janggo ngu waɗi ko nder restaurant goto e nder wuuro wiyetego Mississauga ene tawe e nder leydi Canada ko yimɓe ɗiɗo wat boniyankoɓe kamɓe ɓe janggo mabɓe ɓe pettini pettoje mabɓe e nder restaurant goto hay goto mayani hen kono fodde 15 neɗɗo gañima hen e oɗo saaha kamɓe wat boniyankoɓe koɓe natɓe e soyde eɓe jiile koto Sud Corée paɗe walla mbiyen Corée du Sud société Samsung ñawama tigui ene yoɓa temedde joyyi e capanɗe 33 millions dollars tawa kadi ɓe joɓata ko société Amérique naɓe biteɗo Apple noon caggal nde ɓe mbanno piraté walla nde ɓe koppino marque ɓen on société tawa kadi ko marque biteɗo iPhone kamɓe société Samsung o kadi ɓe poti yobde on marque iPhone eɓe poti yobde ɗum million ngaji joyyi tawa kadi ko halis dollar koto Lalaska koto Arabie Saoudite paɗen to Arabie Saoudite noon kono yankoɓe leydi Arabie Saoudite halfinaɓe nden ka e kisal weeyo Arabie Saoudite ɓe kolliri tigui ñalawma hande o subaka law aljuma hande subaka law ɓe jaɓɓima missile goto tawa kadi ko missile ummiɗo leydi hoddiɓe mabɓe wiyete Yemen ɓeɗo rebelle Houthis beddi faade leydi mabɓe on missile noon tobɓuno ko ngoɗo wuuro wiyetego Najran tawatego e nder Arabie Saoudite ɓe kebbima missile o noon guila dow haydara ala ko missile o bonni hay goto mayani hen hay goto gañaki hen alhamisa hanki on ɓe jaɓɓinoma missile
bismillah baɗo ni tawa misiɗo ummino ko nder leydi yamen en puujinoma ñalawma hanki o mbiɗen misiɗo ummi ko leydi Syrie en ñaguima hen yafuya koto lalaska paɗen lalaska ne tawe to banggue rewo tawa kadi rewo bajo hidnangue dowlaji denduɗe Amérique kamɓe julɓe nder lalaska noon julɓe sokaɓe e nder prison on diwan e tuwama ene hollira tigui guila korka dari faade joni ɓe ñamminte ko tew bamde tugui woni viande port ɓe kolliri hen métre mabɓe no fewi kadi yimɓe halfinaɓe ñawoje e nder diwan o kolliri hen métre mum ɓe mbaɗi erago noon faade toppitiɓe alhaaliɓe en sokaɓe e nder ɗin kasoji ha tengteɓe en julɓe ne dokkete kumtari dokke kejjari tawa kadi ko ñamde yadude e diine mabɓe tawa kadi ko ñamde yadude e yidde mabɓe Ghali Abouba moƴƴani de kam de julɗo ñaminte tew mbabba ha tendi kadi e tew mbabba tugala ma en dutto ha toon to leydi Mali kalen ɗeɗo hen pelle ɗiɗi dariɗe taw kadi ko fedde fulɓe kame fedde dogo en fedde fulɓe witende ASS taw kadi ko Sahela ko fati e banggue beldala e gardogol Youssoufa Diallo kono kadi fedde dogon en witende ama sugo noon feddi tan ko wañoɓe wonduɓe e Allah ɗeɗo pelle ɗi noon ɗe darima toon e nde fedde ko fedde fulɓe taw kadi ko jogade nden kay kisal fulɓe nde fedde ko fedde darinde rende ƴiƴama dogen eɗen ñaagui Allah tan nde Allah addata jaam e kisal e nder leyɗele meɗen kala ma en kala konngol meɗen mbaynigo hande mbiɗen ko moni kala yo waw julduɗi fatiha ma yo sellu tahiya ma yo sellu cuɓi hinali ma yo sellu andu ko Allah farli e ma hade ma wadde goɗɗuma hade ma natande tarawihaji walla wirduji walla gueɗe goɗɗe andu ko Allah farli e ma sa timminani farillaji ɗi Allah farli e ma a wi aɗa duya goɗɗum aɗa funta hoorema taw kata heɓani Allah ala fo ko keɓɗa musidɓe tedduɓe kabruji men jolam jaberi ko Ghali Abouba so gueno haji ñalawma janggo kabruji men ma Ghali baranin hen soko mimi tawto yawon altina inchallah ɗo yesso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon seni mon Sar Abdoulaye Sarr kettuki malaki jaam yo jaam Allah hiranena